weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to beele ndendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyena wuuro mawlo to seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to darsalam ko on takkusan juula ha to galle ceerno aman nene to kay hayɗi ha to galle ceerno amadou tidiane en alpha mama siley ba to moderna ha to galle makko samat sa kilinkara e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie police mo naftoɗo holliri teɓima sagataɓe nayo joguinoɓe bureau ji d' échange woni to kalisaji weccitte e nder nafcota to leydi Sénégal ma mbay Niang ko ex ministre e saaha laamu Macky Sall e oɗo saaha joni omo tawi rétroviseur uji justice mo leydi Sénégal jaydeɗi kewɗi kolori ɓoyta tigui enquête uddite e makko to leydi Mali laamu leydi Mali dirtinino ko fate udditgol école aji ha nayya lewru novembre darton ndu kono école aji privé ji kewɗi nduɗima ngalɗon kuulal kolori tigui udditi école aji men guila ñande goho lewru octobre ndu gonɗen ndu kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj kabaruji men joolam jaɓeri kabaruji men ma jaa ha to Liban to leydi Inde to leydi Ukraine ha to leydi Bosnie bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren ceerno jibisi wettiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari bittowo yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ko fitata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno jibisi ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo ballal danwal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno djibi sine safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno djibi sine jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi fannu tataɓo o ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltine fodde temedere mboroso ceerno djibi sy ene yawrani ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e fiɗaɓe kala e on fannu ceerno djibi sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗo hirna ƴetta ɗum joni joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni ceerno djibi sy ne andina dendagal kilineɓe mum to mbawɗa wonde ne mbawɗa wonirde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni ceerno djibi sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma kalantamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno djibi sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal biyetegal Jingue waɗɗani wiyendu wiyetendu ya Allah ceerno djibi sy jiɗɗo hebdemo numéro makko téléphone to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno djibi sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ogoya ceerno djibi sy base mum tokka haydi ne golla hano hannirta ni so tawi a jokkodiri e makko ma hemmo hano hannirta ni yimɓe waɗanede listihar noon e yimɓe jokkodiri e ceerno djibi sy numéro makko Sénégal ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno djibi sy base mum to Nouakchott to legal netteke ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno djibi sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden danɗo faade ceerno djibi sy
Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall e gardogola Ceerno Makki Muntaga Tall kame Ceerno Saïd Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall ko dara goddiɗo demude muma ha yaaji en uditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala jangoɓe Qur'anil Karim ne wonde français kame anglais et informatique kala. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi 15 oɗo suka kay sonate ngal ɗo hen duɗala e ballal jomiraɗo ma o rendin deftarla nde e dow hoore makko omo nawdi hen ɗemgal français taw koye jangguin programme gouvernement mo leydi Sénégal. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall en udditi demuɗi muma gila jeetati lewru uta wonande ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay bowal leydi ndi kala yiɗɓe windidde ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗona. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall hitande hikkande ɓen sappo kala wannoɓe guel kawguela mbawi dañde kawguel mumen e ballal jomiraɗo so tawi noon ko dara rewɓe o tawete koto Sicap Liberté 3 villa 17 78 so tawi noon ko dara sukaɓe worɓe o tawete koto Kermassar cité Doubaya Almadi 2 ene tawi e nder Dakar sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall woto woɗɗo. so tawi ko tongoɗe Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall mbatta ko 00 221 78 149 40 31 waɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall e dow moɗon. en safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi. gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo monangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju. gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala. gorelte an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o. sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma. kettode kaburuji mon e demgal pula
Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone e mawde aljuma nayyi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiru ene gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗena to leydi Mauritanie police mo Nouakchott ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima sagataɓe nayo joguinoɓe bureau ji d' échange woni tigui to kalisaji weccitte e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie gendarmerie kadi udditi hen enquête ko fati e mabɓe andaka taw noon holko tuma e mabɓe nangugol mabɓe noon ɗum conside tigui hawri tigui koye convocation blogueur goto Mauritanie najo biteɗo Abdourahmane Wula Weddude noon waɗino haalande mum e windande muɗum ene ñinga hen gendarme tawateɓe to poste mo 55 to rewo Nouadhibou wonde kay ɓena ɗacci ko fate cargaison woni camion dimduɗo drogue ha heewi wawi tigui ɓennude naati e nder taccude e oɗon poste parquet général noon udditi parquet général de wilaya Nouakchott Ouest ɓe udditi hen enquête mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen 12 ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi foyre woni famille tawi ko miskineɓe widditinoɓe kay e programme biteɗo Takaful e nder région ndemo Hoddele Harbi keeɓi tigui hanki to ayyunto capanɗe nayyi ɓe peccama capanɗe nayyi e nayyi million taw ko haalis ugoya e limore hesere nde ummorade noon e tajour supervise golle ɗe noon ko délégué général cetal ngal biteɗo Cheikh Wula Bedda e tawtorede waali mo Hoddele Harbi hono Ahmed na Mamadou Kelli mawɗo tajour o noon o waɗi toon kadi inauguré école aji ɗiɗi hen école goto tawe e nder wuuro wiyetego Abel Mahadira ene tawe e nder commune mo Aguert ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen alkamisa hanki Moukhtar Wul Ndiaye hoore jagoɗɗe gendi Mauritanie o joddima en audience e nder bureau ji makko to Nouakchott e gardiɗo cetal PAM woni programme alimentaire mondial Mujibou Jonde noon ko yidde kay ɓeydude kay tekkinde jokkodiral e gollodiral moƴƴal gongal hakkude PAM e leydi Mauritanie ardi délégation PAM o noon ɓe o joddi ko biyeteɗo Wim van Desburg ko on noon kañum woni chef de mission de haut niveau pour la résilience climatique e nder Sahel ene tawtora batu ngu noon commissaire à la sécurité alimentaire mo leydi Mauritanie biyeteɗo Fatimatu Mintou Khatri wondude directeur du cabinet du premier ministre Cheikh Wula Zeydani wondude e conseiller du premier ministre chargé de la sécurité alimentaire ene wiye Edi Salem Wula Mona ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko balɗe tati tan keddi e uddidgol école aji e nder leydi Mauritanie saabu kay ko ñande altine jeeɗiɗi lewru octobre woni altine garoɗo wonata guddidgol école aji nder jokuli leydi he kala koye gansaga noon jagogal leydi Mauritanie kalfinare ko fate éducation et réforme éducative o holliri tigui wonde budget ji drainaji kewɗi kala kewɗi drainaji o holliri tigui wonde budget drainaji e leydi ndi kala ɓeydama so wona kay budget mumen ɓeydama haalis so wona kay ɗiɗi tawa so wona tan ɗiɗi ɗin noon no ɗin wona ɗiɗi tan kañumen goni hono kayno holliri projet de loi de finance rectificative 2024 ko ɓeyda noon e budget drainaji ɗi kala ko ɓeyda hen ko ene qiime ha milliard uji jeegom taw ko haalisa ugoya haalis o noon ɓeydaɗo koni feccira e nder drainaji ɗi so tawi ko draina mo Hoddele Harbi budget mabɓe wonno adana ko 6,37 milliard e oɗo saaha joni ɓeydama ha wonti 7,79 milliard ɓeydama hen tigui milliard 42 millions ɗum woni ko ɓeyda hen so tawi kadi ko draina mo Hoddele Harbi ɓen budget mabɓe kamɓe ɓe ponno budget mabɓe wonno ko 6,37 milliard e oɗo saaha joni ɓe yettima ɓeydama ha wonti 7,79 milliard ɓeydima hen 1 milliard 42 millions so tawi ko drenade gorgol noon budget mabɓe wonno ko 3,51 milliard e oɗo saaha joni ɓe jettima milliard uji nayyi piccal nogas e ɗiɗi so tawi ko drena mo Asaba budget mabɓe wonno ko 3,89 milliard e oɗo saaha joni woni
wonti 4,58 milliard tawi ko drena de brakna ben budget mabbe wonno ko nayi piccal capantati e joyi milliard e oɗo saha joni wonti nayi piccal capanɗe jeenayi e joyi milliard so tawi ko drende guiɗimaka budget mabbe wonno ko ɗiɗi piccal capanɗe joyi e tati milliard e oɗo saha ɓeydama ha wonti tati piccal sappo e go milliard so tawi ko drende adrara ɓen budget mabbe wonno ko 1, woni go piccal capanɗe ɗiɗi milliard e oɗo saha joni ɓeydama ha wonti go piccal capanɗe jeeɗiɗi e joyi milliard drena mo dahlita no adibo budget mabbe wonno ko milliard piccal capanɗe joyi e oɗo saha joni ɓeydama ha woni milliard piccal capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi so tawi ko drena Nouakchott Nord ɓen budget mabbe wonno ko 5,53 milliard e oɗo saha ɓeydama ha wonti milliard uji jeegom piccal capanɗe jeegom e joyi so tawi ko drena Nouakchott Sud ɓen budget mumen wonno ko 5,055 milliard ɓeydama ha wonti 5,51 milliard so tawi ko drena mo Trizemour en budget mabbe adana wonno ko 0,86 milliard ko ɓeyda ko yettima ha 0,98 milliard so tawi ko drena mo Inchiri ɓen budget mabbe wonno ko 0 piccal capantati ɗiɗi milliard e oɗo saha joni wonti 0 piccal capantati e jeetati milliard so tawi noon ko drenaji ɗiɗi ɗi ɓeydanaɓe ɗi budget ji men ɓeydaka ɗi ɗina woni drena mo Tagan e drena mo Nouakchott Ouest non seulement tan ɗiɗon ɗiɗi ɓeydanaka haydara kono kadi teskam budget ji mabɓe ustama saabu kay drena mo Tagan ɓe joguino ko 2,84 milliard ustama ha arti 2,83 milliard so tawi ko drena Nouakchott Ouest kamɓene budget mabɓe wonno ko 1,8 milliard ustama ha arti 1,79 milliard ha joni khabruji men demgal pular ha joni khabruji men demgal pular so tawi en ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen jaydeɗi kewɗi kolliri aljuma hande nayi lewru octobre wonde kay ouverture d'enquête faade kay e ancien ministre de Macky Sall biteɗo Mame Mbaye Niang ɓe kolliri noon rapport mo IGF woni tigui inspection générale des finances wonno e makko ko faati kay koye cetal bitengal Prodac noon woni programme de domaine agricole communautaire Prodac noon e ngan sanga wonno koye less jimani makko kay koye saaha ɗum koye saaha o wonno ministre de la jeunesse ko section de recherche de Colobane kañumen kalfinno enquête o ɓenne namdima maître Aïda Diawara Diagne communautaire nde waɗantaɓe inventaire uji dendagal entreprise aji e nder leydi e kala ɗi Mame Mbaye jogui immédiat noon wi tigui ene yenana so tawi kayi haqiqa ɓe keeɓi haqiqa société ene wonni inde Mame Mbaye Niang parquet financier koko jogori kay wadde ɗum confisqué hakkude Mame Mbaye Niang noon e Ousmane Sonko wona hande ɗum fuɗɗi ko Mame Mbaye saabu kay yimɓe foof en gandi ko Mame Mbaye Niang sabino kay portuna plainte kay ha kanko Ousmane Sonko o wawino tigui nanguede sokede e herjini gurdam makko kay walla gurdam makko daw banggue dawrugol e ɗum jeeya kadi ko hanno kanko Ousmane Sonko jeeyede e ɗina mbiriji taw ko gemmatnoɓe ko fate sumgoji wonde e hoorejo leydi e sumgoji hoorejo leydi yankagal leydi Sénégal sumgoji ɓennuɗi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen toon to leegal bitegal Padoa yimɓe leegal ngal aljuma hande subaka hewɓe piñiraɗi sese saabu kay ɓe hewɓe finni ɗumen ko nande e kabaru kay wonde goski sagata gorko goto à peu près mo duuɓi capanɗe tati kañum tigui tawa goski ki tawani humba e nder ndiyam e wendu mawdu tawatendu toon wendu ɗo noon tawe sara pont mo mbiyata pont du Sénégal 92 sapeur pompier et police e wondude service d'hygiène kala ɓe mbawi arde toon ɓe mbaɗi constat mabɓe goski ƴengtinama nawama tigui to morgo enquête udditama hen beɗen ande holi kanko e holko yooɓi fittandu makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen doggol inde yimɓe kay tawa ko yimɓe kay jogo yimɓe kay tawi kadi ko yimɓe haɗaɓe yaltude leydi ndi ene wayno doggol mumen ɓeydima doggol ngol ɓeydima hen yimɓe ɗiɗo guila alkamisa hanki tati lewru octobre 2024 ɓen ɗiɗo ɓeydiɓe hen noon ɓen woni hono biteɗo Cheikh Issa Sall kañum woni maire mo Mbour e oɗo saaha kañum kadi wonino ancien directeur général de caisse de dépôt et de consignation woni catala bitegal CDC ko toon déposé kala jiɗɗo wonde candidat hoorejo leydi walla député gal ko toon déposé
dépose caution muɗum ordinoma ngal ɗon cetala ko kanko de yinno yaade toon to leydi men naɗɗal ngal makko to leydi Mauritanie nden noon ari ha to Kerola Jama to wiyete tigi Barat Jama ko ɗon tigi to ari ha to Jama ko ɗon dadiɓe kolliri tigi wonde ko heɓɓe yamirore kay ummorade dow wonde o wawata tigi yaltude leydi ndi o wawata ɓennude ko ɗon tigi kanko kanko Cheikh Idrissa Sall ko ɗon o watti dématour o fati to ummino nden noon hooti holli tigi hewɓe wonde kay artirimo ko teskade kay wonde oto on jogui caɗele seeɗa taw noon haɗimo yaade kay ko police walla dadiɓe halfinaɓe nden kay kisal keeri leydi ndi ko kañumen kolliri tigi wonde o wawata yaltude leydi ndi ko noon kadi on ñalawma hanki kadi woni alkamisa ko biteɗo Madiambal Diagne kañum woni directeur jayde witede avenir communication gonnoɗo kay yidde yaade toon dongo Europe ha to Canada kala nden o ari ha to bowal laaɗe ngal AIBD woni Blaise Diagne to Dakar ko ɗon ɗigui dadiɓe namdima kay namdima yonde o tottiti ɗumen passeport makko diplomatique o holliri noon kanko meeɗa jogade o meeɗa marde hay lawol gotol passeport diplomatique o holliriɓe kay passeport mo jogui tawi ko passeport ordinaire ko ɗum woni mo waɗirto e kala saaha ɓe ƴewtidi ɓe tawi tigi ko haali ko gonga kono noon haɗani ɓe kolliri tigi wonde o wawata yaltude leydi ndi o wawata wadde ɗanngal makko saabu kay koɓe heɓɓe inde makko o wawata yaltude leydi ndi o siri dow o sammi less ɓe kolliri o yaltata leydi ndi ko ɗon tigi o rutti to galle makko ha joni ko leydi mari keɗoɗen to legal to nokku biteɗo Joola toonne ko drogue kewɗo no fewi kañum tigui taw ko drogue mo hinde chanvre indien ko kañuma teeɓa toon ko gendarmeɓe noon jiiti ɗum alkamisa hanki o e dow lawol taw ko lawol to ɓe mbiyata gueññen sara wuuro witengo fois ɓe tawi drogue o noon koye oto goto mo hinde 7 place o mo yalti noon oto no ɓe coyni oto kene yalta nder ladde kay yidde kay ngabbude goudron ɗon tigui ende chauffeur o soydiɓe ko ɗon watti natti e nder ladde he ɓe teeri ɗum ko juuri caggal ɗum ko ɗon tigui wi oto ne leeli yalti nder oto mum woppi ɗon oto dogi naati e soyde ha e oɗo saaha joni yiitaka oto o noon e drogue o fadde koliji 5 drogue sakuji 5 drogue tawine peesa ha 155 kilo drogue mo hinde chanvre indien e oto kala ɓe mbaɗi ɗum saisi e oɗo saaha joni noon ene tawe juuɗe laamu enquête jaaƴe waɗama hen beele kayit eɓe jiita oɗon chauffeur ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mali so leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali Amadou Sy Savané kañum woni jaagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate jangde o waɗino communiqué makko tawi kadi ko kanko e hoore makko e ɗemgal makko e radio e télévision biteɗo ORTM woni radio télévision di Mali o yaltinino hen tigui hollirde wonde kay sababu kay e oɗo saaha leydi ndi gonka leydi Mali woni koye catastrophe naturelle woni koye yoolere tigui woni caɗele mawɗe ɗum noon saabinoma hawa hokki yamirore wonde kay uddirgol école aji ponnoɗi wadde ñande goo lewru octobre dirtinama tigui ha ñande nayya lewru novembre ɗum noon taw ko nder dendagal jogli leydi e kala e dendagal école aji bawɗi wondi kala école aji laamu e école aji privé kala kono de teskama yoga école aji kay yoga ardiɓe école aji privé on kabaru waytene kono natiri ko ɗum ɗo do fof yaltiri oto banggue saabu hewɓe mabɓe kormaki tigui haalande kanko ministre o saabu teskama école aji kewɗi privé gueɗe fondamental ha collège kala ko wayno lycée Diatta Keita taweteɗo to legal bitegal toro Korobougou e nder commune 5 e ko wayno école fondamentale ko wayno école aji Kirikou e ko wayno école aji Aladin taweteɗi e nder commune 4 ɗiɗo école aji kala teskama gudditi kalasuji mumen sukaɓe puɗɗima wattude janggude hen joom ɗiɗon école aji noon yidde funtude laamu noon ɓe mbi dendagal illiraji ɗi hay goto hen hoto ɓorno tini tigui taw ko teniji scolaire jamiraɗi ɗi manenoɓe kala yo ara no dawro civil ni tawa kay ko gam yidde noon funtude laamu woggila laamu ngu tinde wonde école aji ɗi udditi kono noon haɗani tigui ɓe kullirama noon yooɓe ɓorno ɗiɗon comci ha 4 novembre ko gan saga ɓe potata ɓorno yaade teniji mabɓe scolaire nden noon directeur national de renseignement tini oɗon habaru o holliri hen
mberte makko mawde no feewi o windi ɓatake dariɗo faade kay to foti faade wadde eran kayne ɗiɗo école aji saliɓe hormade konngol laamu saliɓe kay hormade yamirorde nde mbawa tigui fawede ko amre fawno forti koye woni tigui amande ɓuttere no feewi pular noon heewi wiide wonde warde ɓinguel jinne tiiɗani tiiɗi tigui ko huttude nde salade kay hormade laamu militaire wona hunde tinde ɓuuri tidde ko battande ɗe ɗum noon ɗo e yeeso ma en gandu ɗiɗon école aji holko jogori fawede e dow majji ha joni habaruji men ɗemgal pular to leydi Mali ha joni hono général de brigade Doudou Ali Mohamedina ko kañum woni ministre de la sécurité et la protection civile mo leydi Mali o bismima o joddima en audience e nder bureau ji makko to Bamako e ambassadeur joɗiɗo leydi Russie e nder leydi Mali biteɗo Igor gros makko ɗum wonno ko ñande alarba 2 lewru octobre gonɗen ɗum wonno mujibu jonde nde noon ko yidde kay yewtidde e fewjidde beele kay eɓe ɓeyda tekkinde jokkodiral e moƴƴal e ko jokkodiral moƴƴal e gollodiral hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha tengtino leydi Mali e leydi Russie ha tengtino noon e fannu taw ko fannu sécuritaire o ari noon komo addori tigui ɓatake dariɗo ummorade kay e jagorgal leydi Russie kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele hono Sergey Shoigu ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay e jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗiɗi mbiɗen ha tengti noon e fannu sécurité ha joni ko leydi Mali keɗoɗen laamu leydi Mali nayena joni ene jokki kay kaldigal muɗum ete kaldigal ngal woɗɗo yino feewi hakkude mabɓe noon e laamu leydi Russie ɗum noon koko fati wadde eɓɓore mabɓe noɓe jogui kay yidde avde central nucléaire e nder leydi Mali Abdoulaye e wiide Abdoulaye Diop kañum woni ministre des affaires étrangères woni jagogal kalfinagal ko fate jokkodiral leyɗele e gueɗe caggal leydi ko ñum tigui ɓayini oɗon kabaru o holliri noon wonde kaya e oɗo saaha joni kaldigal ko fate oɗon central nucléaire haldigal ngal woɗɗoyino feewi o holliri kadi wonde kay leydi Mali kala caɗele jogui walla miijo jogui kay ko addi kay kene haalno woɓe ɓiidoto haalde ko leydi Russie tengtinde kay jokkodiral moƴƴal gongal hakkude mabɓe saabu kay yidde makko kay walla yidde oɗo jooni woni tigui fandare mabɓe kay ko leydi Russie yo won partenaire mabɓe numéro 1 o wi noon oɗo saaha kay Mali ne jogui caɗele mawɗe no feewi ko fate électricité société russe naɓe noon oɗo saaha ne tawe tigui e nder Bamako lamorgo leydi ndi tawi on société noon yidde muɗum ko walludeɓe kay noɓe certiri e ɗeɗon caɗele taw ko wadde ko wiyete énergie solaire woni panneau solaire uji beele tigui mbawa hebde li courant mabɓe hano hannirta ni o holliri noon kanko jawogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele o holliri woni yidde laamu ngu e fandare laamu ngu kay ko leydi Mali nde sattere caɗele courant ha laaɓa jogono courant hoore mum ha timma natta jiggoyade e tenkoyde courant to banggue leyɗele hoddiɓe ko ɗum tigui woni fandare laamu ngu ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique alano mbatten sowona jabɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama e calmitima Ghali Aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habaruji men ɓuuri tengtude dogere Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire toon de ko janggoɓe jeegomo to dural jaaɓi hatirde naggama toon caggal ndeɓe takka wonde gondiɗo mabɓe goto taw ko janggowo toon ene waɗa master mum 2 ene hawre ladial gendarmerie noon woni koye loydadeɓe gam ƴewde halko waɗi oɗo taw kadi ko cankiɗo toon to Guinée Conakry ñande 2 lewru ndu gonɗen ɗu kamɓene ɓe mbawi mawninde duuɓi 50 jeytare leydi mabɓe Mamadou Doumbouya gardiɗo hono leydi ndi kanko te omo noddi ɓesgu ngu guinenaɓe e deejere e wawde kadi hono jaɓɗugol kadi wawde kadi hoddude o wi kadi maw waw kadi hattude kono ittugol taw kono munnugol jawdi laamu ngu e nder kadi e Guinée foof to Nigéria to ene wayno ko yimɓe hewɓe mbawi hono boomade e kanal laana jinno ko yaade kay e dongre taw kadi ko Europe fodde 40 e yimɓe jeegomo mbasi hen kono pitali men e ɓen kadi dandoɓe mbi wonde kaɗo laana de ma won kadi fodde 300 yimɓe gonno ken ene wawi noon ko ɓeɗo tan mbawi hono dandete hen ɗum noon temedere e yimɓe 50 ɓen kadi mbawi hono dandete hen firti tan ko 50 e yimɓe jokomɓe ɓuuri ɗon ɓe mbayi ɗum noon ko ñande 3 lewru yokkoma ujunaji 224 taw ko agence France de presse wawi wono bayyinde kaɗo haala toon to RDC Congo ene wayno toon de kañumen
tawade ko fatti e gardiɗo hono leydi ndi Félix Tshisekedi hay so tawi ni o noddani tawade ko wawde wadde kaldigal hakkude mabɓe walla ni wona e ɗen golle kankone oɗo kadi ko lundiyanke gonnoɗo kadi e nder deƴƴere mum gonɗo toon to Hongrie biyete hono Martin hono Faylu waɗi hono haalande ko kaɗo haala o wi noon ɗum ɗon foof e wade noon ɗum noon laamu ngu kay wonno woniri ni wona no foti wonirde noon ɗum haali hen haaluji kewɗi caggal kay ndew kay jeeya e ɓen ƴammoɓe kadi ko tawata ko leydi ndi wonno ko ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati kadi ujunaji ɗiɗi e nogas tati foof ma on laabi ɗiɗi am wadde oɗo ko oɗo foolatamo kanko noon wi wonde o serani kay wawde kankone jokkude golle makko hayso tawi ni wona e nder leydi ndi o woni toon to Congo Kinshasa ene wayno de ko jagoro mabɓe ko fati hono cellal kayno wi ñakku ko fati e raafi box ponnoɗo wat toon ñande alarbare dirtinama ha 5 lewru ndo ngoɗon saabi ɗum noon ko gueɗe ene wayno ɗeɓe dañi ko fatte gueɗe taw kadi ko technique kono ɗum fof e wade noon maɓe mbaw kadi wono ƴewde noɓe mbaɗi mbawde golle mabɓe fodde 30 ujunere neɗɗo ene foti kay fasede e oɗo raafi moɓe noddirta box toon to Tunisie e nder dey oɗo ɗiɗo dumunaji hono garoji ɓe paawi koye wotoji mabɓe ñande jeegom lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon addini wona e ɓeɗon taw kadi ko lundiyankoɓe ɗiɗo yaadoɓe e ɓen taw ko gardiɗo hon leydi ndi biyeteɗo Kassi Saïd ɗum noon ene wayno dey ene ɓe mbi noon oɗo taw kadi ko dumbaɗo o biyeteɗo on Asahi Jamel Marema o laato on gardiɗo hon leydi hono taw kadi ko Sénégal Bassirou Diomaye Faye te wonno e dumbirde ha yalti sikkane ni ko ene wona lamɗo mbaɗa oɗo ni ma waw kay wono dañde oɗon fartaŋe eyyi walla ala ko woni hen foof nana ay yesso guite men Ghali Abouba ko ɗum ɗo tunguɗen e haɓruji men e dogre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogu gam weltare Ayawo TV keɗotomi ko jangde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jangde ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede buɗal yurmede aha Yaya Ndiaye mbiɗa keɗotoɗa ko jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa humpede welani humpitade ɓuuri humpede ko noon tigui ceerno Yaya Ndiaye eɗen gandi ñande 2 lewru novembre dartoɗo ɗo ndu ko anniversaire ƴellitare Guendi ƴellitare Guendi noon ko diɗɗal maɗa e gan saga noon eɗen gandi oɗo saaha joni hakkillaji foof gandanɗa homaɗa keedi ko toon ala case ko ñande mbiɗen 2 lewru novembre ɗum waɗata toon ala case tawi kadi e oɗo saaha joni ɗum sa waɗata sanga 21 heures yontaɓe foof ɓe hen nana puuɗo ɓe nana moro ɓe nawi comci mumen to Amadou Mbaye Couture ɓe hen nana Dadi ɓe hen nana to Alseyna Abouba ɓe hen nana to gandanɗa hoore maɗa to oɗo biteɗo gandanɗa hoore maɗa korsuguel Lixeɓe donc Ya Ndiaye eɗen jiiɗi andude oɗon jamma hol ko mbita hen leñol ngol hol erreur mo mbatta e leñol ngol ha tengti taweteɓe naqsha ko fati oɗo anniversaire e min jiiɗi andude kadi hol wonɓe paare e hol wonɓe invité ma donner e oɗon jamma Ya Ndiaye jarama Ghali Abouba gorko mo Lixeɓe gorgol mi salminima mi salmitima mi salmini dendagal jayni nde foof
eto dane men heɗoto e funnague hirnague rewo e worgo si kelano wiɗani gonga le 2 novembre so allahu lamɗo jaaɓi to la case firde fuutankagal tawi kadi ko anniversaire groupe o biyeteɗo ƴellitare gendi ene noddi dendagal mauritaninajo ene noddi dendagal afrique najo ɗo wawi wonde foof ɗo wawi nande dande men nde ara tawtere oɗo jamma o noon ko cohésion sociale unité nationale mbiyen koddigal moƴƴal hakkude ɓiɓɓe leydi Mauritanie eɗen eri Mauritaninaɓe foof ne garata nanga e oɗo jamma nde tawno jamma o ko jamma mabɓe artiste o ko artiste mabɓe Yaya Amadou Ndiaye e diɗɗal mum ƴellitare gendi eɗen goni e préparation e heblade jamma o e heblanade jamma o nde tawno wulago jamma ɗaldetake goto oɗo jamma ko jamma fuutankagal oɗo jamma ko jamma Mauritaninaɓe pareji ɗi ko Ibrahima Amadou Niang Cheikh Bouya et des invités d'honneur rokaɓe teddugal jamma o Haali Mamadou Diallo e Alhaji Hammadi Sidi ko maire Ñabina commune Ñabina e Garlol mareji ɗi kadi ko noon Mariam Waddel Mariam Hammadi Sy Jeynaba Abou Kane Hawli Kadia Niang e Hadja Lam to États-Unis d'Amérique pour wadde résumé tan e invité men d'honneur ko sehil men mawniraɗo men Ablaye Ndiaye gorko mo babaɓe loti beelal jeeri gural ceerno Ndiaye Ba mo cifti e daari nde tawno hakkude amen ko ɓingu yummu hakkude amen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amin mbaɗi jammo o kadi inchallah amin rendre hen hommage kan Hamidou Baba Aliou Djibril Sarr ko dendagal ɓiɗɗo Mauritaninajo yo andu oɗo jamma ko jamma mum kala lutaɗo ɗum noon ha lutama ko jogori welde so allahu lamɗo jaaɓi Yaya Ndiaye eɗen ñagol tan yo Allah rokku en hawrude e oɗon jamma mbiɗen ko ñande ɗiɗi lewru novembre darto ndu toon to la case sanga 21h woni 9h jamma ha wiyandoga habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Liban paɗen Israël nana jokki kay bombardement ji muɗum to banggue worgo Beyrouth lamorgo leydi ndi tawi ko laaɗe diwoje mabɓe gone aynade kala saaha bomboje e pettoje eɓen jokki kadi wadde to kerol hakkude mabɓe e to kerol hakkude mabɓe kay e leydi Liban eɓen jokki toon kadi wadde tigui ngari waddude ngari ɓe gara e koninkoɓe taw ko dadiɓe e jeeyaɓe cetala Hezbollah ɗum noon e oɗo saaha joni ko haare musde wonde toon teskama kadi subaka aljuma hande o laaɗe diwoje ɗe leydi Israël ɓe bombardi ɓe pirti ɓe bonni lawol taw ko lawol jokkodirnogol Liban faadi toon to leydi Syrie eɗen gandi oɗo saaha kala ko ujunnaji walla million ngaji yimɓe ummi to leydi Liban dogde kay moltoya toon to Syrie ene wayno kay oɗo saaha joni to ɓe leyɗe ɗe ɗiɗi woni Syrie kañum e Liban taƴodiri saabu to banggue lawol ngol bonnama tawi ko bombardement leydi Israël kañumen bonni ɗuma laamu Israël noon erima dendagal ɓen hoɗɓe to nokku biteɗo 35 localité ne tawe to banggue sud Liban nde kañumen kala ummoto e nokku ko ɓuuri yawde e yaccade saabu kay koɓe ɗamni wadde toon bombardement musɗo feewi koto leydi enda paɗen dadiɓe leydi enda koɗori tigui ɓe mbari famdi kala ko famdi kala no gas e tato rebel taw ko jeeyaɓe wiyeteɓe maoïste en ɗum ko aljuma hande nayyi lewru octobre e nder garmi gara ɓe mbadduno mabɓe e nder hakkude leydi enda ɓe koliri noon kamɓe indenaɓe noon koninkoɓeɓe ɓe mbarminama neɗɗo mabɓe goto koto leydi Ukraine paɗen laamu leydi Ukraine holliri aljuma hande o wonde dronaji mabɓe bombardi dépôt carburant mawɗo no feewi mo leydi Russie e nder région biteɗo région mo Voronek ɗum noon saabima cumu kulɓinigo waɗi e nder oɗon dépôt koto leydi Bosnie cakkitoɗen kabaruji men uddete kabaruji men to leydi Bosnie noon toon ko ƴiwonde hewne ndiyam kañum tigui woni ko saami to noon ñalawma hande o waɗi tigui mayɓe hewɓe no fewi fodde sappo e nayi neɗɗo kay maayi hen e nder yoolari ɓe hen kadi ko leydi mabbi woni ɓakkere yande woni glissement de terrain ɗum woni ko yene mabɓe hewɓe jaadi koye waame hay ɗum ko bila provisoire mo laamu ngu holliri tana o waɗi ko aljuma hande o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerre ko ɗum ɗo wonno komin tongan on habaruji mon e ɗemgal
pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yide en to banggue nete ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko wiide habari men Afrique ko Alassane Oumar Bodio ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on